goto e julɓe to leyɗele tuubakoɓe meeɗi namdede jeydiyanko wima an kam musidɗo holno no tuubirɗa holno no natirɗa e islam o min natirimi islam komi janoɗo jillo tourisme to leyɗele julɓe leydi mbitende turki hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi kawrimi e gorko goto julɗo mbimi anda holto hôtel wonɗoyte o wi kam ngoɗo wuuro ala hôtel kono bisimilla ma to gallam Allah waɗi ono kam to galle makka garmi ɗon to galle makka tawmi toon nayeɓe ɗiɗi tawmi ɗon sukaɓe makko 5 o bismi kamen o addan kamen hirandi sempelindi min ñaami ha min kaari o wi kamen bisimillu mon ko ɗo won suudu mon min naati e suudu ndu min pofti min ɗani ha weeti mi wiyatane jiɗmi yiide musidɗo pour mi yettamba jiilimoɓe e galle he ha tampi mi yiyanimo min e joom suudam ha ɓoy se tan jaami to jardin to tan taw mi gandanɗa hoore ma ombo leeli toon kanka e yum makka e bam makka e sukaɓe makka 5 ɓe no garmi nde ɗon tan min e joom suudam namen jiinde ɗum tan wallahi mi tinani guitam ɗe goni e weddade gonɗi jettimi makka mbimomo musidɗo an kam holko tagma wadde ko ani min de mi meeɗa yiide gollal bangal ni gacca galle ma tottaka men min mbaala jalta bool woy kam aha kay waɗi kam wadde ni ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam jangguinirka men ni kala neɗɗo gonɗinɗo Allah gonɗin ñalawma darga yo teddin koɗo mum ɗum tagui enen julɓe Allah en wimen yo en ñamtin nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko ñamtinorgal moƴƴal haɓoy sen mbimi joom suuram aha ndehete ko ɗum woni islam gongore gongo to nanten ko toon to leyɗel tubkoɓe en mbi islam ko haari islam ko ƴiƴam islam ko toñange nde ɗum wona gongo haɓoy gartimi e musidɗo mbimomo min somi yiiɗi jangude qur'ana andude diine holno no gandiratmi ɗum o wi ham ya sooda deftere ma taw ko firtande ɗemgal ma foti ko anglais walla français walla goɗɗum tima hen dottimte leydam coodmi deftere qur'ana jooɗimi fodde lebbi 2 mboɗo janga e deftere nde tawmi qur'ana ko valeur moɗo woni hen tawmi ko peewal tawmi ko nundal tawmi qur'ana yamirat tan ko peewal e on saaha nde jimde ɗum ɗon wallahi pellitimi gandanɗa hoore ma jabde Allah min e joom suudam mbimi ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah mbiɗa seedi Allah ko goto nelaɗo sallallah alih w sallam ko nulaɗo makko ko maccuɗo makko ni jaɗirimi diine ñalawmi hande noon mi felliti wonande komi julɗo momi daran islam alhamdulillahi rabbil alamin hande mi tuubini ke noon fodde ujunere neɗɗo tuubi e junggam kadi toon to leydi mbitendi Rome mboɗon mahi toon janguinirde mawde mi janguini toon yimɓe hewɓe gandal nen sare wadde est ce que oɗo neɗɗo teddinnoɗo koɗo muɗum ha koɗo o wonti julɗo janguini yimɓe hewɓe ode kam hay goto anda ko jogori wonde jobdu makko te ñalawma darga ɗum tagi gandanɗa hoorema Allah tabaraka wa taala en wimen enen julɓe e hemon onon julɓe juule cujje dukuƴe mbaɗe moƴƴereji beela oɗon male Allah tabaraka wa taala en haalɗum toon to suratul hajji o tinniɗe e diina Allah e jihad Allah no feewi gande koye oɗo diina ko Allah tabaraka wa taala woni cuɓniɗo moɗon e Allah kadi rutti wonto haalata e to suratu gandanɗa hoorema maida on mbi to gandanɗa ma ko onon goni leñol ɓurgol moƴƴude onon julɓe Allah tabaraka wa taala wi ko enen ɓuuri moƴƴude ɗon ndeɗen jammir ko moƴƴi eɗen kaɗa gandanɗa hoorema ko boni nde hen gandi diine islam foof gandanɗa hoorema ko ɗum peewal foof gandanɗa hoorema ko ɗum yurmede en gandi annabi sallllahu alayhi wa sallam Allah tabaraka wa taala neldirimo tan ko ha maleɗen ha peewen yo Allah rokku min peewal yo Allah tabaraka wa taala tino musidɗo woti yejjito wadde abonné e chaîne am Thimty Pular TV bel mbawa hebde vidéo ji men goɗɗi keesi so Allah jaaɓi waɗa abonné e chaîne o.